assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, oɗon gandi ko ɗo gaccirɗon jangde moɗon nde. Dow to ko 5 4 woni toon, ko mba, nda, nja, nga. Les to ko tokose ɗe, ma e ba woni mba, na e da woni nda, na e ja woni nja, na e ga woni nga. Ɗum ɗo koye pulaar he jeeya. Gadde noon alkule 5 ɗe mbimi on ɗe ganduɗa jeeyaka e pulhaar, ɗeɗon tan gaddoɗon joni gasa. wadde ɗeɗe momtate ha laaɓa cer, gaddoyen ɗen. Ay ɗe momtayi joni noon woodi tan ay sa waɗi a waɗi cha oɗo ca oɗo mbaddata hen ko ha tokoso o, keɓa cha ko yiɗi min charri cha o ashhadu ɗo jangata mbawa ɗum ɗon. ay ɗo ko ga e ha ndendinta wona ga ko winde gayril magdubi astaghfirullah ya ganiyu ya mugni geɗe mbaɗe noon ɗo andoto. Gara ɗo ay gel ɗo ɗo noon ko ma jalten wattoye alkulal ngal ɗo ɗo arde. Eywa ngal ɗo arde to tosogal mangal batten to. ay ɗum ɗo woni ha wal khatimi khanna sillazi geɗe baɗe noon ɗo andoto. ɗo woni za ko woni zalika man zallazi e khanna sillazi e geɗe baɗe ha yettoyi. ɗo noon ko a mbatta ha gayna mbaɗa hen koƴƴomowal ay dow muɗum wona aa iyaka na'budu e ko wayni wiide la a'budu geɗe baɗe noon ko a mbatta ha gayna pesguel rewa hen ɗum walluma janggo ɗum. joni noon koni woni cha tokoso, koni woni ga tokoso, koni woni ha tokoso, koni woni za tokoso. o kam woni hen wayata waylatako gasi. gara mbaɗani o jippo oɗo mbaɗani o jippo mbawa ɗum yiide gasi. ngal ɗo alluwal no addira ko an janguinteɗo duwuji o walla cimoje ɗeɗo sa wawani ɗe so gari e ko way noon annete. ɗum saabi noon jangge guila joni ganda ɗum mofta ɗum e karne ma. anani jeddowo an hoto yeddodire jangga mbawa jokka haaju ma. joni mbaɗen dani janggen ɗum ɓaren. ɗum ɗo woni cha ɗo woni ga, ɗo woni ga, ɗo woni ha, ɗo woni ha, ɗo woni za, ɗo woni za. en kaaɗi ɗo en kaaɗi o noon wadde en gandi ko ga mawɗo tokoso, cha mawɗo tokoso, ha mawɗo tokoso, za mawɗo tokoso. ala to ala mawɗo. kaɗen ɗo ƴetton ɗum mbajiɗon jangon ɗum. en kaaɗi ɗo en gayni ko limto gasi pulaar to arab gasi ani
yo Allah hokku en nande e famde oɗon jarlo on jaafoti hakke an jiɗɗo naatde bisimilla ma ngara jangga gaddora temedde ma 4 bindoɗa naata kaliru maydu temedde ma 4 onon wonɓe Facebook wonɓe YouTube e banggueji goɗɗi oɗo jangga hen paɗa hen balle mon yetto men walla golle ɗe duusa ɗe yo Allah hokku en nande e famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kowal Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam